Cheikh Oumar ko ha cifteren Cheikh Amadou Fouti enen Cheikh Oumar nde ƴetti moƴƴere nde enen Cheikh Amadou Fouti yonde ƴetti moƴƴere nde o ƴetti ɗum yeeso nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanka Cheikh Amadou Fouti o ƴetti ɗum e yeeso rasul sallallahu alayhi wa sallam e yeeso ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu e yeeso sayyidina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu yeeso ceerno makko Cheikh Mouhamadoul Ghali e yeeso ceerno makko Cheikh Mouhamadoul Ghali o wi Allah totti kam haqiqa lawol Tidiane o wi Allah totti kam haqiqa lawol Cheikhna Ahmad Tidiane o wi lawol Tidiane waɗi ko toɓɓe 15 o wi lawol Cheikh Tidiane waɗi ko toɓɓe 15 toɓɓe 10 hen koye fatihatul kitabi ten toɓɓe 5 ko fatihatul kitabi toɓɓe 10 hen toɓɓe 10 goni ko fatihatul kitabi toɓɓe 5 goni koye salatul fatiha toɓɓe 5 goni ko salatul fatiha o wi kanje fof noon o wi kanje pop noon Cheikh Mouhamadoul Ghali tottimi hen 14 Cheikh Mouhamadoul Ghali tottimi hen min Cheikh Amadou Fouti 14 o wi Cheikh Tidiane na tawa nelaɗo Allah sallallahu Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu na tawa nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam na tawa o wi 15 ɓere nde ko Allah tottimi ɗum hay goto e mabɓe tawa kanka Cheikh Amadou Fouti o wi 15 ɓere nde ko Allah tottima ɗum hay goto tawaka noon waliyu fof ne jogui khususiya mum e Allah o wi waliyu fof ina jogui keeridi mum ndi heeradi hakkude mum e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kono noon o haɓɓi ɗum ha tiiɗi kono noon kanka Cheikh Amadou Fouti o haɓɓi ɗum ha tiiɗi a wawno rokkirde ɗum sam omo wawno tottirde ɗum fewde sam o wawno rokkirde ɗum misra omo wawno rokkirde ɗum misra o waɗi Nigéria duuɓi 9 o waɗi Nigéria duuɓi 9 o wone Mali o wone Guinée duuɓi o wone Mali o wone Guinée duuɓi 9 o tottirani hen hay hunde o tottirani hen kanka Cheikh Amadou Fouti hay hunde ko dañi ko o resani tan ko fuutankoɓe ko dañi ko pop o resani tan ko fuutankoɓe o ari o yiile leydi he Fouta lebbi 6 o ari o yiile leydi Fouta lebbi 6 won hen jaɓɓe won hen ɓe jaɓani won hen jaɓɓe won hen ɓe jaɓani o wi Fouta de no hawni mi addanaɓe kanŋe o wi Fouta de no hawni min mi addana mon kanŋe haɓe jogui jamɗe ɓaleje haɓe jogui jamɗe ɓaleje ɓe jaɓata kanŋe o ɓe naftoro ɗum jaɓata kanŋe o ɓe naftoro ɗum almudo makko o wi mbo waɗɗum e maayo maɓɓe he maayo ngo tan ɓe jogui kamɓe almudo makko goto wi Cheikh Amadou Fouti kanŋe ma gadduɗa o waɗe maaya he tan ko maayo ngo tan ɓe jogui ñande hen ambo waali wuuro no wiye Guiray ñande hen kanko Cheikh Amadou Fouti homo waali wuuro woto no wiye Guiray ko ɗon o windi sirru o foof ɗon de woni ɗo windi sirru o pop o looti e maayo he o loote maayo he fuutankoɓe hanti ɓe gonat Tidiane en koɓe soɓe beela soɓe belaka o wi kamɓe fuutankoɓe o wi fuutankoɓe ɓe gonat almuɓe Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu soɓe beela e soɓe metta ɓe gonat Tidianiyankoɓe toɓɓe 15 ɗe o wi toɓɓe 15 ɗe sirru lawol Tidiane sirru lawol Cheikhna Ahmad Tidiane o sekani hen Fouta ko coɓɓe 3 o sekani hen Fouta ko toɓɓe 3 ñande o natata Degembere ñande o natata Degembere o wi mettimi tan komi tottani Fouta foof ko gaddunomi ko o wi mettimi tan komi tottani Fouta foof ko gaddunomi ko martabaji kaɓoji e lawol Tidiane ɗi fof koye toɓɓe 3 tan ƴeew martabaji ɗiɗo ɗi jiiɗon no kaɓa e lawol Cheikhna Ahmad Tidiane pop ko toɓɓe 3 he tan ɓe keeɓi ko heddi fof nani hedde e Cheikh Oumar ko heddi ko pop nani hedde Cheikh Amadou Fouti sirru mum nane ɓesgu makko sirru o nane ɓesgu Cheikh Oumar ɗum noon sen gari ƴewde ɓesgu ngu ɗum noon so en gari ƴewde ɓesgu o ƴewɗen ko Cheikh Oumar ƴewɗen ko Cheikh Amadou Fouti dañƴen ko moƴƴere nde ganduɗa Cheikh Oumar accino ɗum e caggal dañɗen ko moƴƴere nde ganduɗa Cheikh Amadou Fouti radiyallahu ta'ala an hono woppuno ɗum caggal Cheikh Oumar nde o wirni nde Cheikh Amadou Fouti nde o wirni waɗi fatara ko juuti heewɓe ƴetti lawol Tidiane Cheikh Tidiane e nokkuji goɗɗi heewɓe jejjiti bom holko wonno Cheikh Oumar heewɓe jejjiti bom holko wonno Cheikh Amadou Fouti ɓe ganduɗa no ɓornino wutte Cheikh Oumar tawi nder o wona Cheikh Oumar wonɓe ganduɗa no ɓornino wutteji Cheikh Amadou Fouti tawi nder o wona Cheikh Oumar ganduɗa no kalanno ɗemgal Cheikh Oumar tawi nder wona won hen no ganduɗa no kalanno ɗemgal Cheikh Amadou Fouti tawi nder o wona Cheikh Oumar kono noon nde Allah yinno feññinde ɗum kono noon nde Allah yinno feññinde ɗum addani men ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar addani men ceerno Seydou Nour Cheikh Amadou Fouti woni mazhar
kanko woni mazhar Cheikh Oumar Cheikh Oumarul Fouti kanko feññini ko wonno e Cheikh Oumar fof kanko alhaji Seydou Nourou Tall kanko feññini dendagal ko wonno e Cheikh Oumarul Fouti ha yimɓe fof jiiri gite mumen ha yimɓe pop jiiri guite mumen mo ganduɗa fof kala mo ganduɗa ina joguino hen gueɗal hande yiiri gite mum hande de yiiri guite muɗum adi jabde ɗum ko ceerno Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh adi ɗum jabde ko ceerno Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumarul Fouti o xidmani ɗum o liggani ɗum o xidmani ɗum o liggani ɗum ko jobdi makko nani eɗen kucciti jobdi ceerno Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumarul Fouti nani heɗen kucciti hen fof ko Fouta jeeyi tan en jetti Allah noon en jetti Allah en jettiɓe kamɓe yaaɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kamɓe eden yaaɓe ɓe e dendagal yaaɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe koɓe ndiyam ɗam omo wawi ndiyam ɗam Cheikh Oumar wi Cheikh Oumarul Fouti wi wawde ndiyam e fuutankagal weeɓani wawde ndiyam e fuutankagal weeɓani saabu mbawa teddinde ɓe fuutankoɓe mbawa andudeɓe mbawa yankinanadeɓe nden ɓe gandata ko woni e ma ko nden de ɓe gandata ko woni e ma ɓe gona almudo hay goto teddugal tan renataɓe ko teddugal tan renataɓe kanko ceerno Madani Allah rokkimo ɗum ɗon ha kanko ceerno Madani Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumarul Fouti Allah hokkimo ɗum ha timmi o janggi ɗum koye bam makko ambo reeni fuutankoɓe omo andiɓe woni fof ambo totti ɗum fodde mum moni pop omo andi ɗum omo rokki ɗum fodde mum omo totti ɗum gueɗal mum ha timmi yo Allah yombo moƴƴere yo Allah yoɓan en ceerno Madani moƴƴere Allah jarama on jarama gardunoɗo e haaju yo Allah humtu kala gaddunoɗo haaju yo Allah Yeah.